أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. leñol nulaɗo beltoɗen en jinganama parnoɗen. leñol nulaɗo jaɓɓoɗen padetenoɗo fandima. leñol nulaɗo bismoɗen coynotonoɗo yettima. ko jam Allah e yajede mum, ko kisal e yurmede faade e winnande nde kala, ko lampa diine, ko sirlu alquran, ko gando Allah, ko mbaddi sunna, ko doole hakika. nden an almudo Shehu Tijani, kala ɗo mbawɗa wonde ɓamtudande ma, sabu ko dande needi e tayre, sabu Seydi Mohammed El Cheikh nen e yeeso ma. ko Shehu Tijani mawnanimo, halfanimo sirlu annore mum. heɗamo o haalan ma kawisaji lazim, ƴeeya o sifan ma mbaddi wasifa, netoɗa o liman ma ɓure asru juma. ceernal sernaɓe ar facciran min sirluji fatiha, fammina min holno istigfar foppirte bakuruji, walyal walyaɓe tinno ngara ngandina min sirluji joyi tafiraɗe hoodere salatul fatiha. walla ni leernanamin iwde kala catal leerowal e nder nden hoodere. taade leeri ko an joɗiniɗo jomiraɗo subhanahu wa taala, wadde ngara kollamin haydar alaɗo sona an. e hema an almuta hakikatil, sabu Allahu sabu jomiraɗo ngara tafsirana min jawharatul kamal. amin ñaagima ya an joom jamanu, de ñagoɗɗa jam e kisal e kala ko Allah jogori ha jandi windande nde kala jamma aljuma. a hesɗitini kala Shehu Tijani, a artiri ndimawu Shehu Umar Fuutiyu Taal, a wurtini enɗam hakkunde Seydina Useyn e Seydina Asan, hayre ben jagar yoni seede. wawon wawama yobde, pawlagnaɓe mbima bismillah, hay luganaɓe kay nene lawol ngara. wadde Israel naɓe, Makka naɓe, julɓe kame windande nde kala, yo ngummo ndaro pewde sappeji, sabu almami pilotinoɗo to Marok ko ɗo e Sénégal gayni heɓlaade. lawol jam ko lawol Mahdiyu, sabu mo Shehu Tijani gembi janata, hay Muhammadu kay mo ɗowi destata. ngare mballen ngel mo Allahu.